assalamu aleykum mon bandiraɓe yeɓiyankoɓe tv pinal ketal Mauritanie on calminama on juurama on ñaganama moƴƴere Allah ɗo gonɗon e gonɗi ɗo foof yo jaam Allah yetto e moɗon en gartiɗo ene yettere Allah aadi bila aadi salade aadi ɓurti fettude aadi mo gadduɗen tv pinal e yeɓiyankoɓe muɗum e kala saaha arde ɗo yuɓɓinde yewtere men witende Doonon en garti hande ñalawma men aset en beltinima kadi ne hande Allah weltini en no fewi e rokkuɗen fartange e wawde arde ɗo ardude kadi goto e guendiyankoɓe leñol ngol ardude kadi goto e sagataɓe leñol ngol hono musidɗo men Hammat Muusa mo ganduɗa ene so haalama yimɓe heeɓe ne gandi ɗum ko ɗum saabi ene cuɓiɗen mbo hande bismade e yewtere men witende Doonon tv pinal ene bismama e nder mumen hande oɗo BTV aɗa huccodire téléji walla aɗa huccodire télé tv pinal ene mbima bisimilla maɗa ko adi Hammat Muusa ko calmina bandiraɓe kadi ne ndewnen hen namdal gol tan innirade hol gonɗo Hammat Muusa eyyi caggal yettude jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe julde nelaɗo mum Mouhamadou Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe yewoɓen oɗo saaha kadi ko ardi fof hameli mi salminima mi juurimama mi ñaguenmama Allah moƴƴere mi salminima kadi e innema ɗon calminirtumi dendagal ɓesgu leñol ngol foof e mbadi kuuɓal ko noon kadi calminirtumi jeeyɓe sababu ha mbawɗen arde ɗo hannde woni Pinal TV catal ngal Mauritanie e dendagal gollitiɓe ɗum walla gollotoɓe henɓe nde tawno ko fartange mawɗo wonanimi min hande o ñalawma arde ɗo gam notadema e yewtere ma nde mbiɗa Doonon dak Samba Idi waylode e ko fartange mawɗo kadi weltare mawde e ɗum noon no mbiɗa ni tan en beltinima Pinal TV e catal Mauritanie e dendagal gollitiɓe eyyi min mbiyetemi ko Hammat jettetemi ko Diop ɓurmi lollirde ko Kamalin ko Diop e jeeyami koto wiyete tulde Dubaga e hartallo bon komi jangguinowo keblowo to banggue ɗemgal Pulaar yanti hen kadi komi tergal e fedde ɓamtare Pulaar ha mbiyen goomu Pinal ni fedde ɓamtare Pulaar nder hen kadi komi tergal tabital Pulagu Mauritanie saabu ko min halfina en juɓɓudi ndeɗon fedde e tawinomi ko ɗo en wakso ɗo gollanmi ko ɗo galle o woni kadi machallah ko ɗo ni presque ɓuuri wawde wonde to guendi to ene yeeha saha fof kono ko ɗo gonmi kam o sahaji Allah jarama musidɗo Hammat Muusa a innirima yimɓe gandi hol gonɗo Hammat Muusa hayso koye dabɓa kadi neɗɗo additako ɗon noon ko adi foof eɗen bismiri ɗo Hammat hande e toɓɓere men nde ganduɗa ene nde ɓurɗen hata jinde e haaldude Hammat Muusa saabu ne waɗi jeddi kewɗi gonɗi hakkude konnguɗi ɗi ɓe ne gandiri ni ɓe ne gandiri ni ɓe mbi ko ni woori ɓe mbi wona ni woori hakkude Pinal e jangde hakkude Pinal e jangde heewɓe ene jiiɓodiri hen donki andu holko woni Pinal holko woni jangde holto Pinal fuɗɗi holto Pinal haaɗi holko jangde addani Pinal e hol kadi ko jangde usti e nder Pinal noon waɗi eɗen jogui namdal gotal ngal namdeɗen musidɗo Hammat Muusa ko adi fof ko Pinal ko mbiyeten ko Pinal e nder leñol men ene fulɓe holko woni Pinal ko eɗen paama tan ɗum ɗo woni Pinal so wiyama beele ko Pinal ko hunde yiytode walla ko hunde wurotonde walla ko hunde holko woni Pinal min jinno jippinama hen no fewi en tant que ganndo kadi kumpitiɗo on fannu amin gandi kadi ne wonde sa jaaɓi haalde ɗum ma haalen ko heewi komin gandi ko leñol ngol namdima ɗum bisimilla maɗa eyyi amin salminima kadi Allah jarama to banggue kam wiide ko gandu nde kam ɗum kam mi wona gandu kono noon ina wayno namdal ma ko namdal bangal fayida walla mbiyanni namde ma ko namde badde fayida kadi so tawi a namdima kam ko woni Pinal walla jotodiral Pinal e gandal walla leñol ɗum kam mbiɗa sikki machallah jewte kewɗe limtinde ni kalama hen jewtama hen mbaɗama hen kadi mbiɗa sikki bandiraɓeɓe en jogui hen nafoore no fewi walla dañi hen nafoore e famamuya kono heddi e mbadi daɓɓiri tan mbasen wiide eɗen luggiɗi noon no fewi e ndiɗon mbadi kono ko ɓuuri raɓɓidde so tawi a namdima mbeɗa wawi wiide ko nde helmere joguigo firo yaajgo firo mawgo firo kadi ganduɗa hoorema
so tawi en mbi eɗen kalta ɗum ɗo en hannde ina wawi jogande ɗum ta mawɗo nde walla nawa ko heewi kono yidde faminde seeɗa tan pinal en dokkat tan eyɓinande e to banggue firo mbiyen pinal ko batte gandirgol pinal ko foyre hakkille yaynonore neɗɗo taaride mum ha o wawa andude ko jaggat e ko rentoro e nder hen kadi holko suɓoto e holko e banggueji keddiɗi nde tawno so wiyama pinal tan firo mum ene yaaja kono so tawi en gartiri kadi pinal en joofima leñol kala leñol ina jogui gowaɗe mum ene jogui guuraɗe mum ene jogui ganni mum ene jogui neesu mum ene jogui haggilantagal mum ene jogui kotki mum ene jogui fof ko ganduɗa homa kene wuura ko ngal ɗeɗon dendagal ɗeɗon kadi wawata rokkude ngolɗon leñol aɗa andi kene heptinire won wiyoɓe ni e mbadi daɓɓiri pinal ko jelode gendi kala ɗon firti ko jelogal ngolɗo leñol yirete tan andire ɗum ko mbari kono noon ɗonne kadi eɗen mbawi wiide wasa yonde nde tawno ene waɗi comte kewɗe nder hen saabu ene waɗi e nder hen ko memoto ko yiyato ina waɗi e nder hen kadi ko memotako ɗum hankkadi wonti to banggue hagguilantagal ko nande saabu so tawi en dokki yiru to banggue ko memoto ina hen to banggue koɗorɗe ina hen to banggue kutorde ina hen to banggue ñamele ina hen to banggue gowaɗe e ko nandi hen walla kaptorde e ko nandi hen to banggue keddiɗo ko memata ko ɗonne kadi ina hen to banggue miijoji to banggue neesu to banggue fakku to banggue jikku e ko nandi hen waɗi ɗeɗon gueɗe foof so tawi loowima e nder leñol ina haasi leñol ngol heptinire ɗum andire ɗum so tawi yitere fawima e mum tan wiye aha o de koye nder nduɗo suudo jeeya walla ko ngal ɗo pinal donc eɗen mbadi tan daɓɓiri ko ɗon mbawmi hadde hen a jarama musidɗo Hammat a fuɗɗima naade toɓɓere nde kono mbiɗa yinno ene ɓeyda ene famminde min so wiyama pinal neɗɗo oɗo ko pinɗo eɗen ɗeɓa sahaji namnade pinal ngal ko holto ummiri beele kanko ko ɗaninoɗo o findina o fini saabu so neɗɗo wiyama pinɗo tan wayata kono lewi mataw won ɗaniɗo watte tawi won ɗaniɗo won pinɗo fitti ko amin jiiɗi andude hol pinal ngal holko ngal woni beele ko findinirede sawamude ko jangguɗo walla ko findinirede sawamude neesu mbo neesi o e nder leñol makko ko hollirta ko yahata ko guila ɓornugo makko e gueɗe ba noon holko woni pinal tigui ko ɓeyɗa wade jumpoɗe men hen no fewi ha mbamin serdande neɗɗo oɗo biyaɗo ko pinɗo o e neɗɗo oɗo biyaɗo ko ɗaniɗo holko serdiɓe ko serdiɓe kon hamin mbawa dañjen tigui koɗo awa ɓeydade famminde men eyyi moƴƴi joni noon so tawi en garti e namdal ma ngal namda joni sen dokki ɗum to firo to banggue ɗemgal sen mbi pinɗo tan to banggue haqqille ene wayno eɗen mbawi wiide ko inde sekade e gollal tawi gollal ngal ko gollal finde inde jogui ɗaɗol ngol woni fin so tawi a wiyama fin tan eɗen teski lunde finde ko ɗanade fin lunde mum ko ɗanade joni oɗon biyeteɗo fin ko holko serdimo e oɗon ɗaniɗo biyeteɗo ɗaniɗo on pinɗo holko serdimo ko on biyeteɗo ɗaniɗo saabu ene teska so tawi neɗɗo ko ɗaniɗo saaha mo woni o ko saaha mo gandanɗa hoorema ko goppuɗo dendagal taaride makko wona to banggue hagguilantagal wona to banggue ko memoto wona to banggue ko yiyato hankkadi ko majjuɗo e nder makko saabu ɗaniɗo ala koma e ɗum no kewɗen wiide ni ala ko tin wadde holko saabi en wiye noon saabi en wiye noon ala fof ko tinata e dendagal ana ndi gurdam mum walla hagguilantagal mum walla miijo mum joni noon so tawi en gari to banggue noon pinɗo o ko pinɗo ko tinowo dendagal ko taarimo ko walla sara makko walla joguiɗo hagguilantagal bawɗo yiide hunde walla etade gollanade hunde gam wawde ɓosde e gonka ka woni ko wadde ɗo so tawi en paami gueɗe ɗiɗɗe eɗen mbawi wiide ko ɗum woni ceerugol hakkude ɗaniɗo e pinɗo o joni noon so tawi en gartini ɗum noon to banggue pinal helmere pinal nde sen gari to banggue pinal ɗon joofi ko so tawi kaari wiyama yeru o ko pinɗo ko kuumunuɗo dendagal gueɗe to banggue haqqille dendagal gueɗe bawɗe wallidemo e wawde serdude
ko memo ko serndude ko memoto ko yiyato ko e golle ko wawi wadde e ko ronki wadde joguiɗe ngal ɗon haggilantagal ina haasi o wiya ko pinɗo a faami kono noon mo ala ngal ɗon haggilantagal ina hasini eɗen toñiri ɗum yimɓe mbiyen wonde oɗo finani o finani wona par ce que ko ɗaniɗo ni walla ala ko majjuɗo to banggue neesu walla to banggue gurdam walla ni to banggue holno gurdam haɓorto holno haɓorto gurdam holno dardoto gurdam holno yettoto gurdam ha wawa aɗa andi hebde hen ko sugri ko on ina wawi sifrede to banggue aɗa andi ɗaniɗo kono noon ina haasi so tawi wiyama neɗɗo ko kiɗo eɗen mbawi wiide pinal leñol waɗi ko gueɗe ɗiɗi memetede ɗe e gueɗe ɗe memetake memetede en kalinano ko nande mahanteje ko nande sekkoje ko nande kutorde ko nande kaɓirɗe e ko nande kono noon holno wawata hutorade ɗeɗon gueɗe ha wawa ɗum holno ni o wawata wawde dañde haggilantagal ha wawa dañde ko suurimo holno wawa dañde haggilantagal sanga nde o andi wonde kanko de omo hooƴa hol peeje ɗe o sakkata ha wawa ittude ndeɗon hooƴa holno donat joguirto haggilantagal wawde habtorade woni kulle tawi ko ñaadde wadde ɗum ɗo fof ngal ɗon haggilantagal dokka on ko ɗeɗon gueɗe fof ndendata wiye wonde oɗo ko pinɗo saabu omo jogui haggilantagal wawde kala hen gueɗel wadde no dandiri fittade makko walla no wallitiri hoore makko hawo basa mo wawa wadde ɗum o noon on wiyete tan wonde ko ɗani ɗum wadde somi faami hen no kalirɗa ni machallah musidɗo Hammat Diop Allah jarama a fuɗɗima jumpude hen no fewi so tawi neɗɗo ko ɗaniɗo hol peeje poɗɗo hutorede ha wawa finde o yanta e finɓe hol peeje ɗe neɗɗo ɗaniɗo foti findirede pinal ngal kalten ngal wona tawde jomum ɗani tan hara piya ɗum hella e qille walla piya ɗum womre ala ko neɗɗo ɗaniɗo mo kalteno pinal ngal kalten ngal e neɗɗo ɗaniɗo mo kalteno holno neɗɗo finnirtam kam kon haw yanta e rendo ngoɗon eyyi aɗa andi hamme leñol jogui ko juɓɓudi e nder juɓɓudi leñol jogui ko needi jogui ko jikkuji jogui ko gowaɗi jogui ko needi jogui foof kala leñol ne jogui juɓɓudi mum e gurdam mum so tawi on neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko neɗɗo looɗo mbiyen nin neɗɗo looɗo to banggue haqqille tan a ko ɓuuri yajde ko ɗum wiyete wonde oɗo neɗɗo koɗani wadde leñol ina jogui peeje ina jogui kattanɗe wawde rewindade on ha wawa ittudemo e kaɗon ngamela saabu ngamela haqqille ko kañum battinta ha aynama ade on wiya wonde koɗani ɗum leñol noon ne jogui kutorɗe mum ne jogui laabi mum ne jogui peeje mum ɗi wawi wat rewde ha wawa ittude neɗɗo e kaɗon ngamela dokkani yeru mi rokka yeru e leñol tan leñol ne jogui ene jogui gueɗe kewɗe ko nande dingiral pottital sukaɓe pottital guiƴiraɓe pottital foof holko wonno toon ko jewte e ekko ngam wawde softinde haqqille ko ekko ngam wawde softinde haqqille e nder dingiral cente sukaɓe goni nder hen ina jogui pijulloji ɗi ina wona to banggue coftal ɓalli pijulloji ɗi ina wona to banggue habɓude guite ngam wawde ligguinde haqqille mum e wawde teskade kala hen gueɗel hol banggue wawi siforade ina jogui e nder pijulloji ɗi pijulloji ko nande ganti en ganti haalde wone kelme tawi kelme ɗe ko gannuɗe jomum en rewa en refto ngam holɗum ngam wawde tigui teskade kelme ɗe kala hen helmere holto fota tolnodirde ha wawa ɗum reggodirde to banggue haala wasa telɓude ɗum ko ekko to banggue dingiral ɗum ɗo joni kala dewnoɗo hen walla dañɓe fartange rewde hen ɓe ina haasi jomumen ina jaltida e pinal jangal goho mandade konngol ɗiɗi welde haqqille tati wawde teskade saabu gandal kaltegal ngal foof ko ɓuuri hen yaaji ko teskuyata gandal ko tesku kala bawɗo teskade kala mo haqqille mum deeƴi bawɗo mandade on ina haasi gandal mum ɓurata wawde ƴellitade e omo hewani teskade wadde ko ɗon pulare addani ɗum wiide wonde gandal ko teskuya wadde fitti taadi noon leñol ene jogui dendagal ɗeɗo gueɗe ɗeɗon gueɗe noon ina wallita sukaɓe mum ɓesgu mum jontanɗe mum
e waawde mahaade e ndiɗon mbaari janngude ɗum woni jangde adana nde janngude haa waawa tigi fiɗitaade fiɗitinoo nguurdam sabu en annda e ndeer heen caggal dingiral woodi ko foftere nde woni ɗoygol se taggal ɗoygol woodi ko golle so yimɓe so yii haa naange wii ndogu feeri tan hankadi yimɓe nawni golle ayi ɓe nawni golle ndema ɓe nawni golle ngaynaaka ɓe nawni golle goɗɗe hankadi yimɓe naati yimɓe ceerti e ngal ɗon e oɗon nesu naatti nesu goɗɗo payi to baŋnge hare ndeɗon ko hare woni ko rokkata ko sembe haggilantagal sembe doole rokkata ko cuusal rokkata ko ɓernde rokkata ko suusde heege suusde geɗe kewɗe sabu ɗum ɗo fof jeyaa koye needi wadde oɗon neɗɗo noon baawɗo rewde e ɗeɗon daayo fof so Allah rokkimo o gollima haw jottima wadde firti kankone on waawi yomnaade laabi kewɗi naftuuji ɗi nganndanɗaa hoore ma leñol ngol walla sukaaɓe walla goɗɗo baawɗo hawrude hen fof wawde nafraade machallah ko woni koye ndeer hoore ma nde fof ko gasdata kodi ko sohlaa en ko tan woni ko seeɗa nafo machallah en beltima no feewi e namdal ngal e jaabugol ngol kadi ne namdal amen haa jooni jokka tan koye hakkunde pinal e ɗoygol so tawi en mbi pinal beele e neɗɗo mo janngani ene waawi finde walla ko neɗɗo ko beele o janngata nde o fina sabu hakkunde pinal e jangde e ɗum ɗo fof sahaaji ene fooɗondire ɗanniiɗo jaaɗo yiilaade gandal so arti ene hasi o wiye wonde oɗo hankkadi o fini o janngi o fini aɗa yii neɗɗo kadi jooɗiɗo e wuro mo yahani e nokku kadi o wiye neɗɗo pinɗo hakkunde pinal e jangde haa jooni amin jinno artude e anndude beele pinal ngal ene waawi wodde taw jangde alaa heen walla noon jangde il faut ko dañaa jangde ne mbaawa dañde pinal ɗeɗon ɗiɗi amin jinno ngarta hen kadi eyi hammi Allah jarama so tawi en mbi jotodiral gongal hankude pinal e jangde e ko nandi hen e passage mbeɗa salmina hono musidɗo men goto kañumne en wiye en kewɗen wiidema tan ko Borti Diallo eɗen calminamo won konngol gotol ngol haalno to banggue ɗum sifaade innamaade ngam wawde sendude hakkude pinal e jangde o wi yimɓe ne pecci e pecce tati walla nayyi so tawi mi juumani woodi ko yuli yulfiti yuli yulfitaaki yulaani yulfitaaki yuli yulfiti yuli yulfitaaki yulaani yulfitaaki holko ɗum firti yuli yulfiti ko on woni jannguɗo fini neɗɗo ne jannga fina on woni julɗo yulfiti sabu omo jogii waalaare to baŋnge pinal omo jogii waalaare to baŋnge jangde wadde firti on tabarakallah machallah Allah rokkimo on sifforte ko julɗo yulfiti ɗo ene addana tan wiide wonde finde e janngude ko geɗe ɗiɗi cettude yuli yulfitaaki ko on pinɗo mo janngani omo fini to baŋnge pinal to baŋnge haggilantagal to baŋnge gondigo to baŋnge neesu to baŋnge fof kono noon omo tongi to baŋnge jangde ala ko ande walla jannguɗo mo finani omo jangi omo rondi gandal ha kewgal omo jogii defte ha kewi kono noon o finani ɗum ene woodi wona neɗɗo ne jannga ha heewa taw finani finde nde taw anda no jaɓɓorto yimɓe anda no joddorto yimɓe anda gueɗe kewɗe ende kono noon koto baŋnge gandal jomum ene heeɓi ndi kono noon ala pinal wawde wondude yimɓe ala pinal wawde ni rokkude gandam ala pinal goɗɗum ala jogui tan ko pinal jangde yulaani yulfitaaki on komo janngani finani ɓenne kadi on aɗa hawre neɗɗo o janngani o finani wadde to baŋnge pinal e jangde ko gueɗe ɗiɗi cettude neɗɗo ina jannga taw finani neɗɗo ina fina taw janngani kono ko ɓurɗen yiide ko neɗɗo fina kadi jannga ko ɗum timitinta mi rokkuma yiɗo gartami koto baŋnge dente men woni pelle men kewɗe walla dente men kewɗe ha tengte e pelle leñol walla pelle enɗam walla pelle guri e ko nandi hen ina hasi ardiɓe mumɓe heewɓe ardotoɓe ɓe tan ko yimɓe finɓe kono noon ngala gandal e aduna hannde o noon mate ɗum ene gonɗen ɗum aduna hannde o kala mo janngani ko tumuranke sabu aduna hannde ko aduna gandal kala mo janngani ko tumuranke e nder aduna o wadde aduna hannde miijo joguinogo ɓooygo ngo e miijoji garɗi hannde ɗi ina ceerti wadde noon aduna o wonti gooto gandal ƴellitimo won nokku to sikkunoka
ala fof mennoɗo miijade ma reedu seeke haa ko woni nder toon ko ande hande gandal riwti ɗum ala fof mennoɗo miijade neɗɗo ne wawi ummade ɗo yaha ha makka taw koye waktuji wadde gandal ɗum ala fof mennoɗo miijade ma hande aɗa wawi jooɗade ɗo kalda e gonɗo hay goto anda to ɓuuri woɗɗude e leyɗele kala ko kewi toon aɗa tina ɗum joni e to gonɗa ɗo wadde gandal andi ɗum wona wadde eɗen mbawi wiide aduna hande o maahi koye gandal kono noon eɗen mbawi famde finde e janngude ko gueɗe ɗiɗi certude kono noon aɗa jantodira neɗɗo ne fina taw janggani neɗɗo jangga taw finani kono noon ko ɓuuri moƴƴude ko neɗɗo fina taw ene janggi goo finde nde aɗa wawi haaldude e yimɓe aɗa wawi jokkodirde e yimɓe aɗa wawi jogade no juɓɓinirta dendagal gueɗe kono noon ɗum ɗo fof ko hakkude ma e yimɓe tan kono noon so diwi ɗon tan an hankkadi a majji kadi hande aduna hande o namdi kala kene waɗe ya taw ene waɗi ko wiyete seedowol labtugol ngol ɗon seedowol no kadi ko seedowol ngal gandanɗa hoorema bawgol tengtinde ko waɗa ko ɗum ɗo waɗa ñande waɗa nde holto waɗa nde waɗa nde hol tawtoraɓe pour janggo gam janggo saabu janggo koko namdoto saabu en jii to banggue ɗemgal ɗemɗe kewɗe godino kono natti wadde kono batti mumen no goodi ko waɗi noon waɗi ɗumen ko tonguede nde e batti mumen heddade wadde hakkude jangguɗo e pinɗo ene serti min to banggue yiyandam Hammat Muusa min beltima kadi machallah ɗon foof e jabol ngol ha joni noon koye toɓɓere nde gonɗen en coyalto ton taw eɗen nana e nder leñol men enen surtout fulɓe eɗen nana wiye fina tawa beele fina tawa tawete koye gandal walla tawete koye jangde beele fina tawa e hoore mum aɗa wawi sifanade min holko woni fina tawa holko woni fina tawa sababude fina tawa e leyɗe ɓe tan sikkude ko fina tawa kañum e jangde wona gotum walla fina tawa kañum e finde tan finde nde kalten ɗo nde ne wawi taw wona gotum fina tawa ko holko hoɗum woni beele ko hunde memotonde walla kadi ko hunde nde ganduɗa nde ɗo taw ko hunde tan wonde haqqillaji yimɓe hayso mematako ko hol ɗum ko woni fina tawa ko mbaɗa men famminde eyyi Allah jarama Amélie golle ma jooɗi peewi so tawi a namdi kam fina tawa min to banggue yiyandam min to banggue min yiyandam heeride e wirtugo mi salmini ceernam kam de passage mbiɗa salmini ceernam kebluɗomi jangguinimi to banggue ɗemgal kadi hollimi lawol susnimi kadi rokkimi gueɗal manggal to banggue ɗemgal woni musidɗo men Mansour Harouna Diop jeeya ko Jawalde en calminimo e wirtum to kankone nde tawno o jeeya koye men saabu dokkuɗomo hunde walla kolluɗomo hunde onne kadi jeeya koye ma donc e kala saaha kadi en mbawa ɗum yejjidde nde tawno ko hen jeeya ɗum noon en calminimo en juurimamo so tawi a wi kam fina tawa ayi hamme woni fiɗoji ene jogui gueɗe ɗiɗi ay to banggue ɗemgal ko ɗemgal jaaɓi ko to banggue firo wona ɗum leñol jaaɓi to banggue firo saabu leñol fof ne jogui wangaji mum mi laɓɓitina ɗon ay enen to banggue leñol men fulɓe eɗen jogui kelmendi eɗen jogui haalullaji eɗen jogui teskuyaji eɗen jogui no kaldeten hunde sa wi fina tawa tan ma wood wiɓe aha fina tawa ƴoogi ko ɓonnanteri ƴoogi ko moori cacci ƴoogi ko kotki ƴoogi ko neesu e ko nandi hen e jomum aduna to banggue kelmendi so tawi min mbeɗa fira fina tawa e nder to banggue haqqille tan woni hen wiɓe aha fina tawa ko pinɗa tan tawɗa a fin tan tawɗa ɗum nen waɗe goɗo firo ene rabbiɗi saabu yimɓe jiida duuɓi an ara tawɗa bamma en tawi ko bamumen tawi ko bamumen eko nandi hen wadde kala garɗo wiyata ko fini tan tawi sukaɓe men hannde so pini hannde koɓe tawi hannde ko ɗum woni fina tawa mabɓe woni ordinateur uji woni téléphone ngaji woni ko ɗum woni fina tawa mabɓe saabu kamɓe nde pini fof ɗum woni koɓe tawi kono noon so tawi en duttima fina tawa ko ɓuuri ko ɗum ko ganni e neesu ɗum tan woni fina tawa
eyyi sabu won waaji goto min meeɗin haaldude yata hamma ko sankima joni o wi kam ko ayi ko yimɓe mbiyata fina tawa ko wona ɗum woni fina tawa sabu fina tawa fitti tan koko pinɗa tawɗa kono noon ɗum wona ɗum woni fina tawa foti wiyede ko ganni woni koko fulɓe ngaadori gila nde leñol fulɓe feeñi comme holɗum ko wayno kutorɗe mumen gila e kaaƴe comci ngalano jamɗe ngalano hay haqqille wonto tollino miijoji wonto tollino hay to banggue ɗemgal ni wonto tollino kono noon koye wadde e wattude e jaribade ha gueɗe kewɗe daña hen saabu holko addi suurade wadde caaleji walla wadde tibaji walla nagam ha joomen cuuro en ina wawi taw ko toɓoli en keneli en jangol en addanta joomumen haqqilantagal ƴewde hol peeje ɗe mbaɗata ha mbawa suurde terɗe mumen ɓalli mumen e ɗum wadde ɗeɗon ngal ɗon haqqilantagal ngal joomum jogui ha wawi fawrude hayre e dow hayre walla wawi soppude leɗɗe ene ƴeewa ceta e baram leefi ene hunda ɗum ɗon jeeya koye ganni saabu joomumen hankkadi kutori ɗum hankkadi ene yaaha noon ene évolue jafona ene yaaha ene jogo mbaadi ha heɓe mbaadi keɗiɗi kadi won gueɗe kewɗe mbaɗetno tan nden koye saaha mum o tan koye saaha mum an ha meeli hande to gonɗa ɗo hande to gonɗa ɗo sa wiyama ya woppu huɓere ma terrasse nde walla étage ya addu tiba mbaɗa galle ma aɗa a jaɓata ɗum a jaɓata ɗum te pourtant mbiyata ko fina tawama an hamme li sa wiyama ya woppu comci ma ɗiɗo jooɗi ɗi ɓorniɗa ɗi ya ƴeew leɗɗe e baram lefi la ala dato walla ɗum a jaɓata ɗum lempereji en biftoji ne ko nene ɗum a jaɓata ɗum ko waɗi noon par ce que haqqilantagal tolni won nokku aduna o ene ɓosa wadde fina tawa jiɗen wiide ko neesu e ganni dendagal ko renndinanno e ko mahanno leñol ngol ha wawa famodirde ina wona noon to banggue ɗemgal ina wona to banggue needi ina wona to banggue kotki ina wona to banggue ñamri ina wona to banggue ɓonnanteri ina wona to banggue ko andira ko mantora ko woni jelode mum ko a faami ko woni jelode mum ko ɗum eɗen mbawi rokkude hen yeru dabbo sen ƴeewi euroji men hannde kala oton jogui inde mum ɗum ko mercedes ɗum ko Renault nangam ɗum ko nangam te kala hen ciirol ngol jiiɗa aɗa wawi serdude aɗa wiya ɗum ko nangam leƴƴi ko noon mbayi kañumenne kala leñol en jogui ko andira tan en jogui kañumne ko mannorto ene jogui kadi ko waɗi ɗum jeeya koye fina tawaji mum machallah ceerno Hammat rippe toɓɓere nde no fewi machallah yo Allah yoɓ moƴƴere kadi yimɓe mi sikki tan puɗɗimen famde kadi ha no fewi kadi ma en ɓeydo famde pinal e jangde wona gotum no mbiɗa nene kadi neɗɗo kadi ne fina taw janggani neɗɗo ne jangga taw finani ɗum ɗo fof kadi tawama ɗon kadi namdal men ɗimmal ko fate pinal hakkude men hande e koddigal pine cewdiɗe men ɗe holno pamirɗa ene beele pinal men woni ko yarude yeeso ene ɓeydo ɓamtade walla won pine garɗe hande ene puɗɗi ene tampinde pinal meɗen ene usta pinal men woni koddigo hakkude pine holno pamirɗa ɗum an e hoorema hande no mbawɗa yirude gonka hande leñol fulɓe holko mbaɗa hen sifata eyyi hammi mi salminima lawol gongol to banggue ngal ɗo namdal kam hakkude pinal fulɓe walla hoddiɓe mum mbate eɗen mbawi jogade hen teskuyaji ɗi ganduɗa hoorema bawde susnude en janggo e jaam mata leñol ngol angol ɓamto walla angol yaajo walla wonto ngol heeɓi walla ala angol wawi hulɓinde en wonde leñol ngol woni ko yaaru caggal eko nandi hen ayi hamme alay saago yimɓe leñol mbawgol wonde foof ha tengte leñol men taade ko ɗum kalten ko alay saago yimɓe gonɗine gueɗel gandel mi mbiyatmi oɗo saaha joni woni jangde ha janggude ɗemgal mum leñol e ɗemgal ko gueɗe ɗiɗi saabu ina teska wonde kala ɗemgal notitto koye leñol haaloɓe ngal ɗon ɗemgal so tawi en mbi français ko ɗemgal ngal sen mbi anglais ko nandi en noti o noon e leñol ngol sen mbi pular walla en mbi fulfulde noti koye leñol ngol wadde leñol ngol ne alay saago jeeyaɓe e leñol ngol mbawa tinnade e leñol mumen tinnade e leñol mum noon ko wawde goo
jaggitaade e leñol mum haa tiiɗa to baŋnge holɗum to baŋnge coñce mum to baŋnge ñeeñe mum e to baŋnge ɗemngal mum hannde so tawiino tan ko en millima to baŋnge ñarungal woni ɓonnanteeri en millima hannde to baŋnge ñarungal walla ɓonnanteeri eɗen mbaawi wiide ko ɓuri heewde e to baŋnge pulaagu to baŋnge ñorungal koko wayli koko wayli pullo hanki mo mbiyande hannde kala ñarungal pulaagu feeñata koye kiirɗiili pinal ma hirde pinal feŋe tan goo fof ara no mawni no wutte no waɗi teŋaade no waɗi daŋe no waɗa paɗe mukke no waɗa fof wiya wonde ko ni pullo waano wonti e miijooji wonti tan e kirɗiili kono mate so tawi a yalti damal galle ma a yii oɗo pullo jowo aɗa siforo ɗum noon wadde to on baŋnge aɗa waawi wiide waynima wona rewɓe mum noon wona worɓe mum hannde nganndirta o ko pullo tan ko ma joomum haala hay ɗum ne haala kadi mbatta e ko haalata ko haqqille haa mbawa heɗade ko haalata ko mbawa so tawi kay aɗa anndi ɗemngal ma mbawa hettade kadi ko haalata ko haa mbawa anndude kay oɗo tigi ko pullo kono noon to baŋnge jikku to baŋnge neesu to baŋnge ñarungal to baŋnge gonka ko heewi koko usti mi wiyani woodani kono koko usti eko jiiɗen ko kam walla ko guurɗen ko kam enen ɗo en wadde ɗum ene jeeya hen to baŋnge keddiɗo to baŋnge ɗemngal to baŋnge ɗemngal kadi alay sago ngal sare ngal mawnine sabu leñol so tawi leñol ngol fof gasi walla ɗemngal fof natti ha ɗemngal nattanongal haalede fof so windono ko majji kala ɗemngal nattugal haalede nattugal baynede nattugal sarede so tawi ngal ala chance jafo ɗon ngal ala fartange windede gandon ngal ɗemngal ngal majji sabu ala fof ko jogui kene tengtina walla kene hollita ngal ɗo ɗemngal ina wonno a faami hakkude men e hoddiɓe men sen mbi hoddiɓe men holko addani en miijade hoddiɓe men addani en miijade hoddiɓe men ko ceerugal ɗemde wona ceerugal ɓonnanteeri wona ceerugal ɓonnanteeri wona ceerugal kotki wona ceerugal goɗɗo ala ko ceerugal ɗemgal tan sabu sa wi hoddiɓe men tan ma joofen so tawi ko ɗo e murten gonɗen ma joofen safalɓe ma joofen jolfuɓe ma joofen sarkulleɓe ma joofen wamrankoɓe kono noon a abotako to baŋnge kam ɓurndugal ala kalta koto baŋnge comcol ina woodi noon wone leƴƴi men leƴƴi fulɓe hedditiraɓe ɗum ina woodi kadi wone leƴƴi kadi ɓaleɓe kadi hedditiraɓe ɗum kono noon so tawi enen fulɓe kam ha tengti fulɓe fuuta toranaɓe fulɓe fuuta tora ko ɓuuri hen hewde koko majjira kam to baŋnge kam ɓonanteeri walla ngargal so waɗi noon eɗen koddiɗo e koreji men fulɓe fuuta kañumen sa yii haydara ala ko waylaki gueɗe mumen guiley kotki mumen ñamri mumen ɓonnanteeri mumen neesu men fof sa yiiɓe tan aɗa tesko e mabɓe kono noon enen to baŋnge fuuta tora ko enen kam kan majjiraɓe fof jotodiral men e leƴƴi keddiɗi ɗi sene suusini oɗo saaha suusnoto ko haqqillaji ɗi kuccita e to fatude e haalde ɗemgal ngal oɗo saaha joni kam ko mawɗum o saaha joni mbiɗa wawi wiide ko mawɗum saabu mbettes ko dumunaji ɓennuɗi ɓoyɗi seeɗa sa rewi e beddaji ɗi gam nanani pulande haale ko saɗande kono oɗo saaha joni mo gonen machallah to natɗa foof aɗa nana pulande haale sabu beddaji ɗi soye restaurant ji ɗi soye autoji ɗi soye to jaaɗa fof kam aɗa nana kam heddi noon mare ko haalte ko hunde kam kono kam aɗa andi kam ɗemgal ngal ene haali eyyi fitti kam ina wawi ngal wasa majjude walla ngal wasa moɗede e nder ɗemɗe keddiɗe ina wawi kono noon wasa moɗede noon to baŋnge haala mbimi wona to baŋnge jangde taw kalami kala koto baŋnge haala kono noon to baŋnge kam ñarungal en ɗum kam ina wayno kam ɓuuri hen hewde kam hayso majjani kam ko gusti inchallah machallah Hammat Diop Allah jarama eyyi to baŋnge ɓornuki tawde eɗen kuuli baŋnge ɓornuki nin usto tawi nin yaha ni yaara caggal te so ko yaara caggal fof so yaha ɓooy seeɗa heddoro caggal ene wawi ko heewi daɗo ɗumen eyyi tawde kedderɗen ko jangde holko cikkuɗa ene jangde nde holko fota wawde wallidde hen ha mbawen ɓamtude ko fuɗɗi yaade ko beele en battata jangguinde
ɗemgal ngal no feewi e baŋnge ɗemgal ngal e hoore mum ƴangine e nokkuji meɗen mbele kadi ne jangde e hoore mum fotani wadde feere kono artira ko puɗɗe majjirede ko wadde hen jewte wadde hen magoji wadde hen hebloji ko heewi taw no ganduɗa e nder jangde nde eɗen mbawi hen wadde ko ene ɓamta kono ɓamta leñol ngol e gueɗe majjirɗen ɗe holko mbawɗa men mbawde ɓeydande hen to banggue darde leñol ngol ha tengti on no jangguinoɓe hannde golle mon ɗe gonɗon e gollade ɗe holle golle ɗe poɗɗon wadde hannde e banggue jangguinde ha mbawen heɓɓitade ko heewi ko majjirɗe ko guila noon to banggue cultu men banggue pinal men banggue haalde nde foof taw togniri kadi taw togni koye jangde holno mbatton feere ha mbawen dañde ɗum eyi hammi Allah jarama so tawi en naari to banggue loore jangde kam jangde eɗen gandi ko hunde wonde fayida kadi ko hunde ganduɗa hoorema goore men fof hande foti wattude haqqille kadi enen darde men ko fatata wonde ha jangde nde wawa hutorede no yiɗirani ko alay saago darde men tiiɗa ha ɗemgal ngal jangin ɗemgal ngal naata e nder juɓɓude e tippude leyɗele ɗe gonɗen ɗe ko mbiyat systéme éducatif ko jangde nde il faut ko naata e nder juɓɓude jangde leyɗele ɗe mbawɗen wonde fof ko ɗum wawata wallide en ha jangde nde jogo qima jangde nde jogo mana jangde nde wawa hutorede e banggueji kala pulaar ne jangge to garɗa fof ma taw pulaar ne jangge duuɗe nde mbaɗa fof ne waɗe kono noon ala qima hamme jangde nde ala rewino watta qima jangde jangdirtede yarlitare tan nden watta qima jangde jardirtede tan ko gudditen ɗo duuɗe mbaɗen naggam o ara ene jangguina hay jangguinowo taw heblaka koko jangguno tan wonko hocci seeɗa ara kañum ene wallita ɗum ko jangde yarlitare wiyete ala rewino ala qima ala humpito ala juɓɓudi dendagal duuɗe janggueteɗe ko ɓuuri en hewde ala ndiɗi juɓɓudi komi arat tan komi jangguinno pulaar mi ara min nodda yimɓe mbeɗa windan ɗumen e alkule pulaar walla mbeɗa jangguinan ɗumen ɗemgal hay ɗum ko ɗemgal mbeɗa jangguina ɗemgal eko nandi hen e ɗum ko naggam jomumen ne jangga ne binda janggo e jaam jomumen mbatti wiide mbatti janggui onne kadi janggo e jaam uditoɗa dulal ne janggi ala rewino jangde waɗata rewino ko ma jangde laamu heeƴe hen saabu ko laamu jogui doole ko laamu farlinta jangde e ɓesgu mum so laamu farlini jangde e ɓesgu mum noon dendagal ɓiɓɓe ɓesgu ngu ko kañumen bindito ene jangga ko alay saago jangga ngal ɗon ɗemgal gowa ɗum naata e nder mumen ƴellita ɗumen saabu anduɓemen hewɓe teskima wonde jangde ɗemgal ko sodorde kala janggude ɗemgal mum ko on ɓuurata yawde feɗɗitade saabu so tawi an ka pullo walla ka jolfo walla ko copar ɗum haalama haaltama aɗa woni e galle ko kalata jamma e ñalawma ko pular kalta jamma e ñalawma ko pular kalta jamma e ñalawma ko ɗemgal ma ha an oɗo joni sa nawama école janggata toon ko français walla janggata toon ko arabe an ko ganduɗa ko fof a ɓorima hamme a ɓorima ha laaɓi saabu gonɗa koye fuɗɗitade janggude ɗemgal gongal koɗale ma ɓiɓɓe men ɓe kalante ko pulaar galleji ko ɗum woni koɓe gandi soɓe gari par exemple école hokkoɓe janggata toon ɓe tawa toon ko arabe ɓe tawa toon ko français wadde firti kanko janggowo arabe walla français o ɓorima pulaar o woppimo galle o recommenci à zéro fiɗɗi o fuɗɗitima haydara o wonti tan ɓolo heddi kadi omo loowe ƴew ko o dañi duuɓi jeeɗiɗi omo haala ɗemgal makko o ara école o fuɗɗito ɓolum o watta kadi duuɓi jeegom walla jeeɗiɗi goɗɗi taw o woni koye fagguetade ɗemgal gongal e gandal gongal e nden ɗemgal gongal ha kono noon so tawi noon wattama e tippude e needi jangde fitti so bindino ari tan jomumen ma janggu jangde nde foti janggude te kadi jomum ko mbiyataɗa ɗum ko tableau ko sa wiyama ɗum alwal aɗa faama tawa ala explication ala firo ala famminede ɗum ko ni wayata ko ɗum ni wayata aɗa faami ha ɗo hen wadde firti ko alay saago yimɓe darde yimɓe wona darade uddide duuɗe wona darade jangguinde e yallitare darde yimɓeɓe foti wonde ko etade darade yo ɗemɗe nattine e tippude e needi jangde yimɓe puɗɗoro toon eyyi jangde jogo rewidu jogo humpito nden noon so tawi ɗum ɗon dañama eɗen mbawi wiide hankkadi ɗemgal ngal ina wawi millede walla tonno wonno
joni to banggue pinal no mbiɗa ni mbare ko ɓonanteri men ɗum hande oɗo ñalawma wawata gasde saabu aduna o ɓoosi heeɓi won nokku an wona ɓonnanteri tan hande sen jeeyi Fouta hanki yimɓe pamnorto ko boyli boyli yo gasa woyndu jogui ko juɓɓudi mum jogui ko bagal mum jogui ko ɓoggol mum jogui ko puuli mum woyndu so ɓulnete woyndu so yoori tigguitte woore natɓe ceefa guitta leydi goni to tigguite ha ndiyam ara so ndiyam ngakki ɓulnete yimɓe ne ceefa en ƴooɓe kono hande ɗiɗo mowuji fof ɗi perdat holko waɗa ɗum perdude par ce que boyli natti wodde woodi ko robinet ji dendagal kutorɗo boyli perdat woyndu nattat haalede ɗo e duuɓi garoji bagal nattat yiyede astade nattat wodde tiggitade nattat wodde ɓulnade nattat wodde sefde nattat wodde saabu ɗeɗo gueɗe foof holto kutortono koye woyndu natti woodi ko robinet woodi ko uddite robinet o tiwo koko heeli compteur o de marque naggam ɗum ɗo remplaçat ɗe to gueɗe natti wodde gasi tari mbiɗen ko ɓamtare jiɗɗen yaade koye jamanu wadde ɗeɗo gueɗe ɗe majji janggo e jaam joguinoɗen ko tengade en joguino naggam so ɓoyi set ɗum majjat tengade hande ganduɗen tan ko tengade kono tengade ne keewi sifaji tengaji ne keewi sifaji kadi tengade no mbaɗira kala hen tengade en jogui ko joofiɗo joguino wiyete kono hande enen ganduɗen tan ko ya wat tengade hoore ma sa namnama ndeɗo tengade holkono joofi a anda ko goɗan ɗen on ko ɓooyi ko natti wodde wutteji gabɗi ɗum mbiyeten ndendi ɗin joni mbaɗe aɗa jogui sens lomtinama VIP en lomtinama goɗɗum ko ganduɗa hoorema ala nafare wadde fitti gueɗe kewɗe koɗo jogorɗe majjude waɗɗum majjude ko natti hutorede no fonno hutorede ni natti waɗirede no fonno waɗirede ni hanki fulɓe ene gandira ko heewi koɓe gandira ko ɓuuren hewde majji ko ɗum waɗi gueɗe kewɗe koɓe goɗino ko ɓe memti ɗum e on saaha caɗele dooki gonɗen ɗo koye studio ji Pinal TV cetal Mauritanie ko télé fulɓe walla ko télé Afrique walla ko télé aduna foof ko gonɗo e daawal kesal kadi darni ko ɓamtude pinal fulɓe ha tengte e gooƴa ko kalten ga ɗo foof ko wasnode jogade ɗo mbawɗen yewtinde ɗum guila e téléji ha e radio ji ha foof Allah walli en hande ɗum ɗo woodi mbeɗa sikki ene wawi wonde sa rokki hen wasiyu a rokki hen yiyande maɗa holko oɗo télé fotata gollade kono wawa heɓɓitade gueɗe kewɗe ɗe mbiɗa ɗe ɗo ko hande en perdi ɗum guila noon e ɓornuko meɗen guila e mbadi men no jaranɗen no mbaɗiren ɗen dewle no mbaɗiren ɗen gueɗe men kewɗe holko cikkuɗa oɗo télévision kesso cosaɗo te indira ko Pinal TV te ene gollo e leñol ngol gueɗe mbaɗi on ni holko mbawɗa wasiyade hen eyyi ɗum noon hammi Allah jarama yo Allah yooɓe moƴƴere kadi mi serata yettude on onon kala e juurade on guila e ma an jeeɗo sababu e dendagal juɓɓudi Pinal TV cetal ngal Mauritanie e dendagal gollediɓe mum guila e ardiɓe mum ha e foof Allah jarama ɓe jarama e ha e joguinoɓe miijo ni wadde e ngoɗo Ayaawo wona Pinal TV e hammi wasiyam tan ko communication woni foof communication woni habrodirde nde ayi guila inde tan télé ɗe Pinal guila e inde tan ɗeɗa wonko nde jangguiɗi ala ko haala noon ko heddi ko woni golle batteɗe majje wasiya men ko dendagal bandiraɓe men toɓe nanata daaɗe men toɓe keɗoto ayowuji ɗi toɓe keɗoto kadi kalande ɗe yoɓe gandu neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri leñol mum kadi neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri gowande mum neɗɗo famnorto tan ko wutte mum holko woni wutte ma ko leñol ma woni wutte ma ko ɗemgal ma ko heddi fof ko luɓal leñol fulɓe Allah rokki ɗum leñol ngol ene yaaji kadi ene jogui ko heewi ko ganduɗa hoore ma ina wawi wallide aduna o ina wawi wallide rendo ngo fof no didorno anduɓe men alɗuɓe men haranteɓe men yallitiɓe men e dendagal ɓe ɓamtare leñol woni himu men yoɓe tinnuɓe mbatta haqqillaji mabɓe e Pinal TV ɓe mbaɗa hen doole mabɓe noon no potirno saabu findinde leñol jangguinde leñol ko jangguinde rendo kadi ɓe jaaɓa ɓe mbatta haqqillaji mabɓe e émission ngaji batteɗi Allah wawi taw ko bolle puyɗe haalete
Allah wawi taw kala ko haalte ko bolle puyɗe kono ay bolle puyɗe ɗe kalteɗe eto an wottindeɗe haɗe gona goɗɗum sabu mawɗo goto o wi wonde kaalowo bonani boni ko kaldeteɗo kaalowo no yiɗi fof siforo kono so tawi an kaldeteɗo a moƴƴini haala kaalowo o tan an andu haala ka moƴƴat wadde bandiraɓe yo mbattu yoɓe ƴettu doole mabɓe haqqilantagal mabɓe e juuɗe mabɓe ɓe ballita Pinal TV no yaari yeeso kadi ko fartange télé nde ganduɗa hoorema ko ɗemgal ma haalte ko Pinal ma yaltinte hen ko dendagal news ma hollirte hen wadde aɗa yiito en hoorema e nder aduna o kala wonɓe woɗɗitiɓe kadi en jiya sifa ma e gonka ma e mbaadi ma e mbaadi labtude to banggue kala mo jiiɗiri wadde firti an oɗo to mbawɗa darade fof aɗa foti wallide ɗum mbadda hen annene kaƴel ma ɓetto tan ko sabde ɗum noon wasiya men tan ko yo bandiraɓe men fof mbattu haqqillaji mum e Pinal TV minne to banggue hoorema annene mbiɗa yettuma mbiɗa wima aɗa yallo aɗa yaafo aɗa ɗacca haqqi e dendagal équipe o fof kadi mi salminiɓe mbiɗa ñaago noon yaafuya so tawi haala ka waɗi perguitte walla ko baɗɗiɗo yanata mo waɗani haydara yanata mo yahani yanata mo haalani juumotako mo yahani kadi ferguittako wadde neɗɗo ene ferguito taw wona ɗum woni fandare nde tan ko rendude e bandiraɓe beelemma fandare nde ko sembinde bandiraɓe fandare nde ko yidde kañumne addude diwal mum e diwade ɗe nde tawno go fof jogui en gueɗal e neɗɗo wodan ɗum tan ko wadde gueɗal mum hattima heddi noon gueɗal ngal ene moƴa ene bona haala ka kadi ene faya ene fooƴa kono ɗum fof ko ñagade yaafuya oɗon jallo oɗon jaafo oɗon gaccaki machallah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe TV Pinal on beltanama no fewi kadi en beltanima koɗo men o ko ñaganadamo tan moƴƴere Allah ɓeyde gandal ngal eɗen gandi Hammat Muusa Diop ko heewi nene makko kadi wona foof gadduɗen tan ko banggue e banguel seeɗa ko Allah waɗi ɗo makko woni to banggue Pinal on jii o rippini men en ko heewi kadi enen koye meɗen jettamo eɗen gandi tuma nde cohluɗemo nde kalanɗemo koɗe gontinani nde wonno leñol ngol kala ɗo noddimo on ototo ɗum noon wadde Hammat Muusa Diop amen jettuma no fewi e dendagal gollotoɓe e TV Pinal ene beltanima e jaɓɓugol koyngal maɗa arde ɗo ene TV Pinal waddude men nde ɗo yewtere wonde fayida nde ganduɗa kadi ko nafoore leñol ngol wonata kadi ma heddo yanta kadi e ko TV Pinal gollorto gam janggo e jaam hollude wonde dawal ngal ɗo TV Pinal ne gollo ɗum noon Allah jarama a jarama en jetti dendagal équipe men gonnoɗo e yeeso men e caggal men foof guila noon e gardugol hono Dieynaba Ndongo e wondude Souleymane Doukare e musidɗo men Barou Dembarou Ba e musidɗo men Issa Abdoulaye e Allah jarama on jarama TV Pinal en dokkodiri aadi goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah e sahaji goɗɗi garoji yo en gone jaam musidɗo moon Hammet Sireli e yewtere moon Dooño on jarama